Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɓe bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Windande men hande noon ma en jangu karfeje jeetati. Waɗira nda noon tan ko nde wonno koye alluwal watte jangana hoorema aɗa wadda hen mbasa heppude ha gandade kala harfeere nde jiiɗa ganduɗa sa yinde banggue goɗɗo wasa andudema ɗum wiyete jangde. Ay on jii alluwal ngal nani, alluwal ngal ko woni hen hay batte wadde ko kumpa woni ɗon anda ko jogori arde hen, wadde ko arata hen koko an darata jiiya ɗum ganda ndeɗo harfeere mi janggano ɗum walla mi janggino nde. Joni noon sen mbaɗidani en jii harfeere wootere ndeɗo en janggano nde no wiyete deel. Ay ɗo aɓe nandi ko deel, kono ko toɓɓere ndeɗo waɗi haɓe natti nandude no mbiyete. Wadde so toɓɓere nde woni hen wiyete ko radel. Ay radel ɗone ko ara wiyete ara. Ay ɗone ko ara wiyete, kono ko toɓɓere ndeɗo waɗi ha wayli watti wiyede zayyin. Ay ɗone ko sinara wiyete, sinara. Ay ɗo kamɓe nandi ko sinara woni ɗo, kono noon toɓɓa wootere ɓeyda wonde hawra tati dow muɗum wonta shintoyɗo piccuɗo. Ay ɗo ko sooridu piccuɗo. Ay o artiɗo sooridu piccuɗo, kono noon ko toɓɓere ndeɗo addi ha wayli wiya doridu. A faamide? Joni noon ay sa waɗini ko ɗo wiyete deel, kala ko wayni ene wiye deel. So ɗiggi a serti e majjere deel, so wayini wiɗum radel. Ay ko radel ɗo ara ɗo zayyin ɗo sinara shintoyɗo piccuɗo. Soiridu ɗo ko doridu ɓamten. Hunayi joni deel zadel ara zayyin sinara shintoyɗo piccuɗo
sooreedu piccuɗo sooreedu piccuɗo sooreedu piccuɗo daareedu piccuɗo daareedu piccuɗo daareedu piccuɗo ɓamten no wayno se mbaɗi ndani tan deel ko ni tan wayata za deel ni wayata ara ko ni wayata zayyin ko ni wayata sinara ko ni wayata shintoyɗo piccuɗo ko ni wayata sooreedu piccuɗo ko ni wayata daareedu piccuɗo ko ni wayata wadde ɓamten gootol ɓaaren jangde saɗani ko teskuye namdi deel zadeel ara zayin sinara shintoyde piccuɗo soorede piccuɗo daarede piccuɗo alhamdulillah ene wayno en gayni en timmini jangde men hande ƴette kuɗi mon e carnet mon mbañito ɗon jangon ɗigga on koola koye mon ƴewodon ko bawɗo sara mon ɗakkoɗon sara muɗum o walla on o holla on ha jiino karfeje ɗe gandon ɗe mbawon ɗe windude mbawon ɗe jangude on dañani mon walla on nodde en 00 221 117 906 14 81 mbaɗon yaya mbaɗon li jeen whatsapp o garon caggito ɗon on caggani ko ɗum jinmi yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah len o ko musidɗo mon guiɗa mum saabu Allah yaya li kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jaram wassalam alluwomol nan ɗon ƴette mbañuto ɗe jangue ɗigga alluwol mon nan ɗon ƴette mbañuto ɗe jangon ɗigga ɗum so ɗiggi tan na wayno on keeɓi karfeje 8 yente e jeeɗiɗi ɗe on keeɓi 15 wadde on gandi yaawi ɗe yaawi so ɗiggi noon so ɗiggi yaawi so ɗiggani noon leeli so ɗiggi yaawi so ɗiggani noon leeli